gonga bandiraɓe daraniɓe liƴƴi mumen e ɗemɗe mumen e nder windere mo woni kala salminama ɗo salminte weltoɗo eɗen mbiya tan ko ñiide wano so tawi kalaten ko Tijjani an haadi woni mbiɗen deftere jangirte ko bandum kalaten ko Tijjani an mo darnde o wona Tijjani an mo tew e ƴiƴe mo so tawi ko Tijjani an mo darnde o adi fof ko gila e cukagu mum wonno ko neɗɗo mo ganduɗa kala nde o dawi o joftinto o wona cammuɗaw nde wannoon Tijjani an holliri e nder darnde muɗum neɗɗo ene foti daranade kala ko nafata rendo mum nafa leñol mum kala nde o dawno o joftini Tijjani an gollima e nder gurdam muɗum gollal awo e ngan sanga kala nde o dawi o joftinto liɗɗi hayso woni o jeenoka e hinde awo kono garten tan joni joni wiide holko rendini en ɗo hande rendini en hande e arñam siwol walla añam siwol ko yidde siftorde golle o gendiyanke daraninoɗo leñol ngol waɗi hen ko wawi totti fodde mum e warñede muɗum tawi wona inde wona jawdi yilotono sen mbi Tijjani an eɗen gandi ene woodi waɗɗe Tijjani an hande natti inde neɗɗo goto Tijjani an firti hande ko darnde haadi noon gonɗen ko ɗo henne e añam siwol eɗen gandi gendiyankoɓe hewɓe daraninoɓe leñol ngol jalti hande aduna tawi ko taani yejjitede ɗum noon so tawi dental ene waɗa ala e sago yimɓe joofo tiitode nodditoro ɗum wadde sen mbi hande eɗen mbaɗa kikiɗe ciftorgol Tijjani an firigo kikiɗe ciftorgol gendiyankoɓe fulɓe mayanɓe leñol ngo eɗen gandi e nder ndiɗo lewru ndu gonɗen lewru seetto woni lewru nayaɓuru ko ñande 10 mayru nayyi hono hande ni hawruno eladial Tijjani an Eliman Gamaji mo Amadou Moukhtar Thiaby wiyata Eliman yontaɓe eɗen gandi Tijjani yeehi kone sohla Tijjani yeehi kono yimɓe fof dari ɗamini ɗum e ɗaminade holko arata ha jokko eko wonno ko e wonande ɓe gandano ganden min kam mbiɗo wawi wiide ko min Tijjani an nelno lakara mami fir nde waɗi noon Tijjani an nde ummi hijjore muɗum Makka o ari e nder leydi Farayse ɓe ngan sanga fedde ene ɗo ne wiye kawtal janggoɓe Pulaar fulfulde e windere nde o jokkodiri amen min mbaɗi ɗon yiilirde cuɓami kalfinaɗo pinal nden ɗon fedde e tawi ko min namdi yomi halfine pinal holi sababu mbiɗo namdi halfinede pinal ko jotoranode somi rokkama gollal ngal hay sinno mi wawa so tawi Tijjani an ene wuuri ma wallam ha fandare nde wawa yettade ko ɗum waɗi e ñande jeetati lewru ndu ñande jeetati lewru goɓuru woni lewru siilo guena waɗi dañmi buɓɓande koye ngalam nanal heeɗi kele ɗiɗi nanmi e nder safrirde to nanmi e safrirde ɗo amin jokkodiri e Tijjani an e nder ɓoggi ha natti leydi Farayse o noddimi toon o wimi joni mbiɗa ara salmindema mbimomi ala wona noon mbaɗirten nde wannoon ko ummoto hande arde ɗo Tijjani an ko jooɗodo e makko hettomo naftoro miijoji makko ko no wayi hewde ni so tawi o woppi ɓeɗo foof o ari to am min tan goto ene wayno elle so wonino to ko nafata leñol ngol ko ɓuuri hewde e ko ari to am gal min tan goto e temi mbiɗa famanamo haysi no arani ko ɗum waɗi min mbaddi fodde hojomaji ma won 21 e ɓoggol amin kalda omo wasiyo leñol ngol holko foti waɗede holko foti daranede e holno foti waɗede e hunde ko ɓuuri hawnade min mbiɗo leeli e nder safrirde
Tidiani an ina galle mum ina woni e cellal muɗum timmungal o wiimi mi halfinima leñol ngol somi yiyaka janngo mi halfinima leñol ngol e te elle enen to banggue men mataw ko ñawɗo ɓuuri ɓattal lagal kono noon ko ndaani o wi ɗum waɗi haajande 14 joom suudu makko arwa golla ko ummi nokkude wiye Mantoula Joly ari salmindemi e nder safrirde nde njeeyi ha woni waktu 14 ɓe hojomaji 45 e on ko denɗam miɗo yano ɗum koccumi cindel noddumi galle mumen tawrumi e ɓiyum mbimi holto yumma woni o wi nenam yalti mbimomi holto yeehi o wi waɗɗani mbimi ko min kawma Tidiani an o wiya kaw Tidiani no mbaɗɗa mawɗum ni tan tañmi nden mi taƴi min gonti ga e jalde mbimi ƴewannomi ko so tawi ka bayniɗo walla ka cuuɗiɗo e hoddiroji gueno nde ñoƴƴumi cindel ngel noddude galle to mbimi ko min Tidiani an ko ɗon Tidiani an hawri ala dial e ga e leydi Sénégal hunde hawnide ha wona seeɗa ko wona ɗum ko mbiyen no mbinoɗen nane ni Tidiani an hande wona neɗɗo goto haadi ko ɗo e nder Agnam gonɗen eɗen ciftora goto e gendiyankoɓe nde yaltata aduna ina jeyno e fedde wiitede kawtal janggoɓe Pulaar fulfulde e windere kañum wonno koolaɗo kuuɓal ene wiye Djiby Saydou Soñane to Agnam Godo yo moƴƴere Allah jurto mo eɗen gandi Yerodoro Diallo Mamadou Paté daraninoɗo leñol ngol so tawi en mbi Tidiani an en mbi Yerodoro Diallo sen mbi Tidiani an en mbi Murtuɗo Diop sen mbi Tidiani an en mbi Saydou Kane sen mbi Tidiani an en mbi Yaya Limo Agnam liduɓe sen mbi Tidiani an en mbi Moussa Demba Ba mo Agnam yeroyaɓe sen mbi Tidiani an en mbi Abdoulaye Baydi Mbayi mo ganduɗa mo golle muɗum e haalirde to Matam kumpani he goto sen mbi Tidiani an en mbi Aliou Samba won to Ganguel darde muɗum mawni e nder Afrique tengti e leydi Gabo sen mbi Tidiani an en mbi Samba Hammad Gadio mo ganduɗa ɓuuri wadde gurdam mum ko ɓuuri hewde ko ɗo e nder Agnamal ngal sen mbi Tidiani an mbiyen goɗɗo ene wiye Kalidou an wonino dariɗo jaggal tirgal to kawtal janggo Pulaar jeeya ko ndulumaji demɓe ɗum noon ganden nduɗo lewru hande nayaɓuru lewru ndu wiyata avril e nder ɗemgal Farayse koye nder nduɗo lewru jango waɗi to nder leydi mbiyetede Mauritanie ɓaleɓe e fulɓe mbara ujunnaje taccina bayeji fulɓe e yañete ɓeɓe goodi koye ndu lewru wonno koye nduɗo lewru wonno Tidiani an yani koye nduɗo lewru wonno Samba Hammad Gadio yani ndeke nduɗo lewru mbiyen ko lewru basal fulɓe ñandede tan ko ɓooyani koye nduɗo lewru wonno ñande 4 jofde 5 wayni en Habi Samba Niang to Guijilon walla Agnam yereyaɓe yo moƴƴere Allah jurto ma bandiraɓe tedduɓe heddi koko mbiyeten ko cafreten ñawɓe men yo ɓuuri hewde e ko goyeten mayɓe men en garani tan woyde Tidiani an eɗen caɓɓito ƴeewe tan ko holko Tidiani an daranino Tidiani an wiyino beele mbawen ɓamtade ko ma ndenten ɗum waɗi o dari darde tinde o sosi fedde jaydiyankoɓe Afrique ganduɗa leyɗele Afrique naɓe kewɗe ndenti hen tawi nanodira beele haalirde gendi fulɓe waɗe e nder Sénégal nafta leñol ngol nafta fulɓe fof eɗen gandi Tidiani an darde muɗum e nder haalirde gendi Sénégal gila nde wonno belgol ɓolol tan ha wonti baawal e belgol rendi kala jayniyenke hande tuggude Amadou Saydou Sy maccuɗo Pulaar gonɗo ɗo ha e woɗɓe kala jayniyenke kalɗo neɗɗo nani ina haala wi min kayde nanmi aɗa haala nde nandimi koye dade Tidiani an o weltoto ndeke noon so tawi oɗo darorima nde ɗo darde Tidiani an ina wayno e leñol fulɓe ko daarogal hongal daranede hongal ñamtinede omo haalanno e nder haalirde gueɗe Sénégal omo haaɓe son ƴeewi e ñalawmaji ko wayno dewo somi juumani e ngullungaji kewano waɗede o wiya nde wanno so tawi omo wayno o wiya ɗum noon ene mbaynodiri ɗo haade fulɓe maayata dewo ndeki firi wonko ɗum haalanno so tawi o dilli e nder haalirde gendi Sénégal o wiya hay sinno mi haaltata hande kam
mami haal ko ɗum waɗi tijjani an ɓe kawtal janngoɓe pular ndendi mbi joni eɗen mbaɗa ñalawmaji baɗɗi fayida hollude leñol ngol holi enen nanodira yo waɗa to nder wuuro wiyetengo Bordeaux nde yiila e nder leyɗele fulɓe ɗe fof hakkillaji jaggi ko Sénégal hakkillaji jaggi ko tijjani an ko kanko ari toon ko ñande hen min jooɗodi min mbaɗe makko yimre nde mbiyata min bisimilla tijjani an bisimilla mi natata e nden otomi bonnude jeere Maccuɗo Pular wasama o nanode e Saldu Fouta bandiraɓe tedduɓe heddi ko ƴeewen holko tijjani an yinno wadde holko daranino mawninen ɗum en gudditi ɗo hannde jooɗorde eɗen mbiya ko Allah wawni pullo ganden darade hannde so ndendini ɗo hannde kopporeje wona hokkude ɗi tijjani an walla joom suudu muɗum ina ñaama ala ko naftude e leñol ngol holko tijjani an daranino omo hewno wiide e keewal fulɓe so tawi goto fof waɗino hannde ɓuuɗino gaz sen ndendini ma en mbaw dañde haalirde nde ndenduɗen dañen ayawoji ɗe ndenduɗen mawninen gueɗe men mawninen leñol meɗen ndeke noon hande sen mbi ina waɗe hande jiyara woni dental ene waɗe ngam siftorde golle tijjani an to gamaji saare so tawi leñol ngol fof nanodiri tijjani an beele mawnine beele ɓamte beele siftore ko ma wona tan e nder gamaji saare ɗum ko famɗinde tijjani an leke tijjani an foti mawninede hannde koye denndaangal nokkuje kala ɗo fulɓe ndenndi njooɗo ɗo ciftora holko daranino holko yinno e holno yaari mballodira haa mbaawa mawninde ɗiɗon miijooji mbaawen kadi teskaade hoto fulɓe mbi en gonta dañde hono tijjani an ɗum ko hudde leñol ngol yimɓe mbiyata ko hono tijjani an weeɓaani kono yo Allah heɓɓiri hono tijjani an en e ko ɓuri tijjani an en hayso woni weeɓaani kono wiide kam dañcataake ɗum ko hudde leñol ngol ndeke noon enen fof mballodiren sen ngari hannde gamaji saare no ceerno Moussa Thioune wiini garɗen hannde ko fiide tuufeede garten janngo garɗen hannde ko maade garten janngo garɗen hannde ko gollaade gamaji saare e nder leydi Sénégal hannde e nder Afrique ngam darnde tijjani an foti wonde ko hajjirde fulɓe ndeke noon sen ƴeewi e nder ɗo henna Agnam e nder ɗeɗo gure de gondirɗe mi haalata limoje majje gati namdal mum ene to Saldu Fouta ɗum noon sen ƴeewi hannde nde kawtal janngoɓe Pular fulfulde e windere nde ha yetti tabital Pular ko hannde nde jooɗorde muɗum woni Guinée ɓe nanodiri nden holde mbaɗeten holno mbatten ha dañen galle mo ndenduɗen galle leñol ngol mbawen rendude hen tawa ala caɗele mbaɗen ko nafare leñol ngol leyɗele aduna ɗe fof ndendi cuuɓi ko leydi Sénégal nde leydi Sénégal suɓa wiya holto mbaɗeten palɗe e leydi Sénégal fof ndendi yiila suɓa ko Fuuta nde Fuutankoɓe ndendi wiya holto mbaɗeten suɓa ko gure tati suɓa ko Haare Laaw suɓa ko Horgoƴere suɓa ko Agnam Goto nde kanje fof ɗe ndenti ɓe jootuɗi ɓe gaddi Horgoƴere ɓe gaddi Agnam Goto ɓe gaddi Haare Laaw wiya holto mbaɗeten wiya yo waɗe Agnam Goto godonaɓe ñaaga dokki leñol ngol kono wiye no ɓe mbirta e ɗemngal français fodde hectare uji 4 nana takko ɓalowol ngol godron no woni hen mbirata ko galle fulɓe mo ndenduɗen enen fof hokka e nder teddungal Arñam walla Agnam ndeke enen ɓeeɗo so dañi golle poɗɗe ndaani hannde wiyeede hannde fulɓe ndentiito gamaji saare enen Agnam naaɓe e takko muɗum en ndenti enen ɗo hen hannde walla mbiyen Bosoye tuggi Daabiya haa Hoore Fonde sen mbi Bosoye mbiyen tuggi duga woni caangol gongol funnaange Daabiya haa yetto Hoore Fonde ɓeeɗo fof so tawi ndenti kawriti hannde e laamorgo mumen Agnam Siwol jooɗodima hono ndaani hen ganden wonɓe hannde gamaji saare ɓe e wonɓe ɗo ɓe e wonɓe hannde e leyɗele goɗɗe ko enen fof ndenti darani tijjani an ɗum noon mbiyen tan yo gueno hokku en wawde ñimnude golle ɗe kala noon jiɗɗo jooɗanede jonde baaɗe ni janngo o daroto koy ganden darde ko wona hunde weemde ko ma o waɗi hen golle makko o waɗi hen darde makko o waɗi hen jawdi makko kala daraniɗo leñol ngol
heedi moye naatde aljanna tan ko maayde ko min wiyo noon kala daraniiɗo leñol kulaagu ngol hannde heedi moye naatde aljanna tan ko maayde illa noon taw o daranii leñol ngol ko wonko o soomi ko wonaa ligel ngol ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe ko wiide on tan geno jaaraama on jaaraama elle futuro ngo dooki no ceernoɓe ɓe mbirunooni so tawii futuro yontii e dartinat enen fof njuulen calligo ɗen njuulen mo alda e salligi yaha salligo ngaren njuulen jokken golle meɗen haa to geno haanni fof ɗum noon tan sago Allah sago mon jokke golle yo geno yurmo tijjani an ɓe maayi ɓe gindiyankoɓe fof on jaara Yes, so